piya hoto jamareɓe goni caggal mun finniri min caggal mun finniri pulaɓe hoto Amadou Hampate caggal mun finniri pulaɓe hoto Yero Mama caggal mun finniri pulaɓe hoto Gumano Samba Joom Diala nanannoɓe walde nooto nananno fulɓe piyama nooto caggal mun finniri min hoto Umarel Sawa Donne mo soogi Donne Mamoudou nanannoɓe walde nooto caggal mun de finniri pulaɓe hoto Silamaka arɗo silemaji nanannoɓe bonande kadi nooto danda fulɓe caggal mun de finniri pulaɓe leñol gasi e windere hoto jambareɓe goni hoto pulagu woni wanno ko dadiɓe dariɓe wonɓe ladde wonɓe ko keeri frontiére maji kala ɗo nanno bonande ne waɗi ne jabtina hande goto fof heptima to laɗɗaɗo goto fof hetti whatsapp mum heeɓi nder suudu min piyama min mbarama min koynama fewjen feere hol feere fewjetede ummetake dawetake haɓɓe ne mbara yimɓe hefreɓe ɓaleɓe kuɗo sukaɓe dahama rewɓe mbaɗama ko hanani ko ɗum ɗo jamare maggi talotono hoto jamaragal woni hoto ñawdoɓe gacce goni hoto saliɓe yaware goni ƴeewe ko waɗata no ndeɗo leyɗele waɗino e leydi Mauritanie hay goto dillani jamareɓe darinoma e leydi Mauritanie ne kapto Allah e fulɓe mana gadma wasde hawrude goto fof wiyaɓen ko bandiji ɓe kay ko ruggiyankoɓe wona ruggiyankoɓe kay ko fajannoɓe gacce hande watti e leydi Mali ƴeewe fulɓe ne mbaɗe jawdi ne dahe tawi kadi mana ganduɗa hono so wona ko wañoɓe e laamu Mali ina gonde e lamɓe fulɓe nana e nder Mali nana e gouvernement Mali no wanno e Mauritanie ha hande ko ɗum tan wonti Mali leñol wonti fottu piya hoto Ama Sampolel daño waali caggal mon nde finniri pulaɓe hoto Mamoudou Mbulde Bourkaso caggal mon nde finniri pulaɓe hoto Allah Sara e Nene caggal mon nde finniri pulaɓe hoto jamareɓe masina goni caggal mon finniri pulaɓe fulɓe de koynama fulɓe mbaɗama e gasde commune fulɓe kulɓinama wownoɓe ladde yarannoɓe kosam morortonoɓe tawe nebam ɓiɓɓe mumen hande gonti ɓaleɓe gonti mana ganarma ñamoɓe maaro sukaɓe rewɓe kawji rewɓe ƴetti gorɓe ɓe mbaɗino waɗeteno ko rewɓe masinankoɓe no Fatumel Bidane en mbaɗanno hoto Silamaka Yero Dande woni